Bismillahi rahmani rahim. Naam. Alfaslu sabi'u ashara. Naam. Damal 17ɓiwal. Naam. Fi zikri, koye jangtaade, a'mamihi, wappañeeɓe makko. Naam. Miñiraaɓe walla mawniraaɓe. Naam. Taw ko worɓe. Naam. Wonande Abdullahi, baamum Annabi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wa ammatihi. Naam. E gorgilaaɓe makko. Naam. Woni wondiraaɓe rewɓe baam makko. Naam. Foti ko maana heccuɓi Abdullahi walla. Naam. Maana ni jooni, e maana ni bo hecci. Naam. Wa Harisun wa Zubairun Hamzatun wa Abu Lahabin Abu Talibin la'mamu kal qusami. Naam. Wa Harisun, biyeteeɗo Haris. Naam. Wa Zubairun. Naam. Eey. Kanko Haris oɗo ko mubtada. Naam. Wa Zubairun, Hamzatun, maana wa Hamzatun. Naam. Waawo o, on saba maana ni jooni jimol ngol. Naam. Waawo ittaaɗo on. Wa Abu Lahabin. Naam. E biyeteeɗo Abu Lahab. Naam. E biyeteeɗo Abu Talib. Ɓeeɗo ngoni al a'mamu. Naam. Woni khabar Haris. A nani dey? Naam. Al a'mamu woni wappañeeɓe ɓe. Naam. Kal qusami. Naam. Ene wayni qusam. Naam. Qusam ni wiyaama ko heen jeya. Naam. Omo jogii maana baam makko. Maana ni jooni. Naam. Woni bappaañ makko. Naam. Bappaañ makko ko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Biyeteeɗo Qusam. Naam. A nani? Eey. Naam. Muqawwimun. Naam. Omo jogii bappaañ biyeteeɗo Muqawwim. Naam. Ma'a wondude Abbasin biyeteeɗo Abbas. Naam. Noon ne kay omo jogii Dirar. Naam. Wo o kadi koko itta. Naam. Wa Abdul Ka'bati. Naam. E oɗo ne ko heen jeya. Naam. Al Hajlu. On ne ko heen jeya. Naam. Wal Ghaydaqu. Naam. Maana ni jooni biyeteeɗo Ghaydaq. Dhul Karami, ɗum teddungal. Naam. Ɗum ko aray sira. Naam. Ɗiɗo fof ko heen jeya. Naam. Wa hadfu momteede. Hajlin biyeteeɗo Hajla o. Naam. Wa Ghaydaqin e biyeteeɗo Ghaydaq. Naam. Won wiiɓe Hajla e Ghaydaq fof jeyaaka heen. Naam. Yuqalu en wiye. Kama qad jaa hono ardi. Naam. Fi qusamin e biyeteeɗo Qusam. Naam. Isqalu fukkude. Ba'dihim yoge maɓɓe. Naam. Woni e seeɗa ɗum ɓe kadi yaaruɓe. Hay Qusam woodaani. Naam. Qusam e Ghaydaq. Naam. E Hajla. Ɓeeɗo won yaaruɓe. Naam. Ɗo momti jeyaaka heen. Naam. Wa Hamzatun biyeteeɗo Hamza o. Naam. Thumma Abbasun biyeteeɗo Abbas. Naam. Qad istalama ɓeen kam njaɓi Allah. Naam. Eey. Wa ghayru zaynika. Naam. Ko wonaa ɓeeɗo ɗiɗo. Lil islami wonande l'islam. Naam. Lam yaqumi. Eɓe ndaraaki woni poccaaki. Naam. Ɗo wayni heddiiɓe ɓe. Naam. Wonaa wonde won heen. Maana maayi hade l'islam arde. Naam. Won heen kadi tawtoraama l'islam. Naam. Kono njaɓaani Allah. Naam. Kono sikki alaa Hamza e Abbas. Naam. Ɓeeɗo kam njaɓi Allah. Naam. Ɗum noon en duttoto e maɓɓe gooto e maɓɓe fof kaalane muɗum seeɗa. Naam. A nanii de? Naam. O wi wal maana anna a'mamahu. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ay abna'u Abdi Muttalib. Ikhwatu abihi Abdullah. Naam. 12 amman. Naam. Keɓe 12. Naam. Bappaañ. Naam. 12. Gadano o. Naam. Wiyetee ko Haris. Naam. Haris ko ɓii Abdou Muttalib. Naam. Oɗo woni afo o. Naam. Wa bihi kana yukanna waliduhu. Naam. Wa shahida ma'ahu hafra Zamzam. Naam. Zamzam, maana en janngin ɗum toon. Naam. On ngaan sa, Naam. o alaa ɓiɗɗo, so wonaa Haris. Naam. A nanii dey? Wa mata fi hayati abihi. Naam. O maayi kadi kanko Haris, koye nguurndam baam makko. Naam. A nanii dey? Firti ko kanko, Naam. walam yudrik lil islam. Naam. Walam yudrik lil islam. Naam. O heɓtaani l'islam. Naam. Nanii dey? Eeyi, omo jogii ɓiɓɓe noon. Naam. Heen gooto, wiyetee ko Abu Sufyan. Naam. Kanko oɗo, maana omo jogii ɓiɗɗo wiyee Nawfal. Naam. Kanko Haris. Noon ne kay Rabi'a. Naam. Omo jogii Mughira. Omo jogii Abdallahi. Naam. O wi kulluhum min as-sahabati. Naam. Ɓiɓɓe makko mbo acci ɓe, kamɓe fof ngoni sahaabaaɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Won ɗimmo o, Zubayru. Naam. Zubayru oɗo wiyetee ko Abal Haris. Naam. Kana sha'iran, sharifan, Naam. ra'isu Bani Hashim wa Bani Muttalib. Ko jontunooɗo no feewi. Ko naalanke, ko tedduɗo. Naam. Koye maana ni jooni wa ahadu hukkami Quraysh. Naam. O jeyaa koye ñaawannooɓe. Si problèmeaji njani hakkunde Quraysh, Naam. kanko o jeyaa koye ñaawannooɓe. Wa kana za aqlin wa nazarin. Naam. Ko neɗɗo peertuɗo, ko neɗɗo pinɗo. Naam. Ko joom haqqille. Naam. Walam yudrikil islam. Naam. Kanko oɗo Zubayru. O heɓtaani l'islam. Naam. A nani dey? Wa lahu min al awladi dhukur. Naam. Abdullahi, gooto tan o dañi. Naam. A nani dey? Naam. Nani dey? On ne sabata yawmu Hunayni. Naam. Ñande wolde Hunayni, yimɓe ɓe ndogi, naam, ne ndogi, ne ɓe ndogirno e wolde Uhud. Naam. A nani dey? Kono sabata kanko oɗo jaani ko heddinooɓe, naam, wondude Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. O maayi koye Ajnadin, hitaande 13. Naam. Nani dey? Eyi. Nde Nelaaɗo maayata nde, naam, omo yaara duuɓi 30. Naam. O dañi kon ɓiɓɓe kanko Zubayru oɗo, maana heen gooto wiyetee ko Dabaa, naam, keddiiɗo wiyetee ko Safiya, naam, keddiiɗo Ummu Hakam, naam, keddiiɗo wiyetee ko Ummu Zubayru, naam, wa lahunna suhbatun. Naam. Wala aqiba li akhihi inna Abdallah. Naam. Abdallah noon accaani ɓesngu. Yo wayno maana ne jooni. Naam. Eyi. Rewi heen ko Hamza. Naam. Oɗo Hamza, oɗo wiyetee ko Aba Ammara. Naam. Ɓe mbiyam kila Aba Ya'la. Naam. Omo wiyee noon. Kanko Hamza. Naam. Ɗum ɗo ko kunyataani lahu, naam, bibnayhi Ammara wa Ya'la. Naam. Ammara noon ko debbo. Naam. Nani dey? Naam. Wa kana ammu Rasulillahi, naam, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wa akhahu min ar-radaa. Kam o muynide Annabi. Naam. Sabu arda'atuhuma Suwayba al-Aslamiyya. Naam. Suwayba o korɗo Aba Lahab. Muynini. Naam. Kamɓe ɗiɗi. Naam. On muynini. Naam. Ko kanko kadi e Abdullahi, naam, baamum Annabi njiidi baaba gooto. Naam. A nani dey? Hamza noon, naam, ɓecci Annabi seeɗa. Naam. Won wiiɓe ko duuɓi 2, ɓe mbi ko duuɓi 4. Naam. A nani dey? Naam. Eyi. Aɗa anndi so mi njejjitaani kadi, naam, wonde e Amina, naam, jibini ɗum ko Wahab. A nani dey? Naam. Jibini mbo ko Wahab. Naam. A nani dey? Naam. A nani dey? Eyi. Naam. Jooni noon kanko oɗo Hamza, naam, maana jooni, a nani dey? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, naam, yummum wiyetee ko Amina bintu Wahabin, naam, bun Abdi Manaf. Hamza, yummum, naam, wiyetee ko Haala bintu Wuhaybin. Naam. Haala bintu Wuhayb. Naam. Wahab e Wuhayb, naam, jiidi yumma e baaba. Naam. Wahaba jibini Amina. Naam. Wuhayba jibini Haala. Naam. Haala jibini Hamza. Naam. Amina jibini Muhammadu. Naam. Hay jiidigal maɓɓe wayi ɓallaade. Naam. Ɗum waɗi noon, naam, ko wiine ma dewgal ngal nde Abdullahi rokketee debbo nde, naam, won wiiɓe ko zawwajaha Wahabun. Naam. Ɓe mbi alaa ko Wuhaybun. Naam. Murabbiha bi hijrihimi. Naam. Eyi. Ha? Naam. Ɗum firti kanko Abdou Moutalib, nde o ari nde omo ƴeewana Abdullahi, naam, maana ne jooni, joom suudu, o rokka, naam, o rokka, ma jooni o rokka joom suudu, naam, hono ma Abdullahi rokka Amina, naam, kanko ne o rokka Haala. Naam. A nani dey? Sabu ta ƴeewi, naam, o to hecci mana Nelaaɗo, naam, ko duuɓi 2 tan, naam, walla geɗe mbaɗe noon. Naam. Firti kamɓe yummiraaɓe maɓɓe, ke ɓiɓɓe baaba. Naam. Wahaba e Wuhayba njiidi yumma e baaba. Naam. A nanaani? Wahaba, naam, e Wuhayba njiidi yumma e baaba. Naam. Wahaba jibini Amina. Naam. Amina jibini Muhammadu, naam, sallallahu alayhi wa sallam. Wuhaybu jibini Haala. Naam. Haala jibini Hamza. Naam. Eyi, ay dey. Ndeke noon oɗo, naam, ene ɓalli mbo no feewi. Naam. Eɓe njiidi ko partout. A nani de? Aha. Naam. To banngal aska. Naam. O jaɓi Allah noon law. Naam. A nani ɓe mbi ko sanat salisa. Naam. A nani de? O jeyaa ko neɗɗo kulɓininooɗo, naam, e nder Quraysh ɓe ndentiima. Naam. A nani de? Sabu ɗo jaɓi Allah, eɓe njanna Nelaaɗo dañi garantie, naam, dañi défense. Sabu eɓe kulima. Naam. Wa ilman minhum, naam, bi annahu sayamna'uhu. Naam. Ma oɗo ma haɗ Qurayshankooɓe mbaɗa ko annabi, naam, mo heede heen kanko. Naam. Nani de? Naam. O ferde annabi. Naam. O tawaama wolde Badri. Naam. E premier drapeau nde Hamzatin aqadal Mukhtaru Alawiyatan. Naam. En njanngi ɗum toon. Premier drapeau kanko tottano ɗum. Naam. En njanngi ɗum toon. Naam. Kanko woni sayyidu suhada'i, naam, yawmal qiyamati. Hamza ibn Abdul Muttalib. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O haalni Fatima. O haalani gorgol makko biyeteeɗo Safiya. Naam. O wi, "Atani Jibrilu, naam, fa akhbarani anna Hamzata maktubun fi ahli samawati, naam, asadullahi wa asadu rasulihi." Naam. Dow asmaan, yimɓe fof jaggiri mo ko mbaroodi Allah e Nelaaɗo mum. Naam. A nani de? Naam. O wara noon ko mo wonde janaaba. Naam. Eyi. Ñande wolde Uhud, o yehi nde ko janbuɗo. Naam. A nani de? Naam. O Nelaaɗo wi, naam, "Ra'aytul malaikata, naam, taghsiluhuma." Naam. Nde ko wona kanko tan gooto. Won goɗɗo ne wiyee Hanzala. Naam. A nani de? Hanzala, naam, on ne wonduno koye joom suudu mum. Naam. Ɗo woni ɗo e debbo omo jiɓi, naam, haa wiya, wolde nde fuɗɗi, naam, ko noon o serde debbo tan, naam, o ɓoori tenue makko o dogoyi. Naam. E o ɓuftaaki. Ɗum waɗi noon, kamɓe ɗiɗi fof kadi ɓe mbara. Naam. Maleyka en ƴetti ɓufti ɓe haa ɓe laaɓi. Naam. Aha. Naam. A nani de? Ni haala ka wayi. Naam. Lamma usiba Hamza bin Abdul Muttalib, naam, wa Hanzala bin Rahib, naam, wa huma junubani. A nani de? Naam. Wastashhada fi Uhud. A nani de? Caadini heen. Naam. Ɗo malaikeejo kañum en looti kamɓe ɗiɗi fof. Naam. Nelaaɗo noon juuliima. Kanko oɗo Hamza, sabu korso makko e Nelaaɗo. Naam. Kamɓe waraaɓe ɓe. Jeenayi fof. Nelaaɗo juulat ɗumen. Naam. Wattan 10 ko Hamza. Naam. Ɓeen ittee kadi. Naam. Jeenayi kadi ngadde. Naam. Hamza kadi adde. Naam. Noon e noon, noon julde yimɓe haa gasi. Naam. Firti ko o fillini juulgol makko e Hamza. Naam. Haa ɓeydo leerde. Naam. Ñalo waraande, naam, omo yaara duuɓi 59. Naam. A nani de? Eey. Naam. Nani de? Ndo are ubbeede, naam, o ubbida ko e Abdullah ibn Jahsh. Naam. Oɗo jibini ɗum ko Umayma. Naam. Zeynab binti Jahsh o e debbo. Falamma qada Zeydu minha wataran. Banum gorko woni ɗo. Naam. Kamɓe ubbida, naam, e nder kabri gooto. Naam. A nani de? Naam. Ñande heen, nde Nelaaɗo jiimi e makko, a hazina haznan sadidan. Naam. Innahu sallallahu alaihi wasallam hazina huznan sadidan, naam, bi qatlihi, khususan, naam, indama ra'ahu masalan bihi. Ɓe mbaɗi ko sawa, kamɓe nden guerre o waɗi gasi. Naam. Rewɓe Qurayshankooɓe, ardunooɓe ɓe e Qurayshankooɓe, mbatti rewde koye maanani jooni juulɓe waraaɓe ɓe, naam, eɓe ceeka deedi muɗumen, naam, eɓe ceeka al orwaaji muɗumen, naam, alaa fof ko ɓe mbaɗani ɓe aduna. Bloqué gite muɗumen. Naam. Eey. Sallallahu alaihi wasallam jeewi makko, naam, omo waɗa ɗee ɗoo golle. Naam. Nelaaɗo woyi. No woyni, o woyi bojji no meeɗa woyrude. Naam. Fa baka bukaan shadidan hatta shahiqa, taraddada bukaa'u fi sadrihi. Naam. Watti ekkitaade, omo hiwtoo. O hiwti. Naam. Omo hiwtaade. Nelaaɗo heewaani hiwtaade. Naam. Omo horsini oɗo, maanaa ni jooni, naam, kanko oɗo, maanaa ni jooni Hamza, Asadullahi wa asadu rasulihi. Naam. O dañi ɓiɓɓe noon, naam, maanaa heen gooto ene wiyee Ammara, naam, yummum ko Khawlatu bint Qays, naam, min Bani Malik bun Najjar. O dañi ɓiɗɗo goɗɗo ene wiyee Ya'la, naam, on yummum ko Uways min al Ansar. Naam. A nani dey? Eey. Naam. Ɗum woni noon kanko oɗo, maanaa ni jooni. Naam. A nani? Naam. Eey. A nani dey? Naam. Kanko Hamza noon, o dañaani denndaangal ko jibini ko. Naam. Sukaaɓe rewɓe e worɓe, yo wayno o accaani ɓesngu. Naam. Ya'la gooto dañi worɓe njoyo. Ammara, Fadla, Zubayru, naam, Aqila, naam, Muhammad, kulluhum matu, wa lam yu'aqibu. Naam. Fanqata'a naslu Hamzata. Naam. Yo wayn ɗo, kanko hankadi geɗe makko fof darti. Naam. Ɓesngu makko dartiima. Naam. O dañi ɓiɓɓe njoyo. Kono noon ɓee ɗoo fof, maanaa hay heen gooto, eɓe maayi, naam, te ɓe ɗaccaani sukaaɓe. Naam. Eey. Firti ko ronaani tan. Naam. Eɓe ndañaani caggal maɓɓe haydara. Naam. Rewi heen ko Abu Lahabin. Naam. Oɗo gorkaajo. Naam. Holko waɗi mo Abu Lahab? Naam. O wiyetee ko Abdul Uzza. Naam. Baam makko wii mo Abu Lahab. Naam. Gila tabbat yada suwa arde makko. Naam. Elle baam makko ko paamnooɗo. Kanko naata ho jeyngol ni. Naam. Ene mooli Allah. Noon ceerno gooto wii. Naam. O wii muqaddimatun lima yasiru ilayhi min al-lahabi. Naam. Way kono baam makko ko ardini. Naam. Par ce que o wattindi koye Lahab. Naam. Kono baabiraaɗo wonno faandaare muɗum. Naam. Kannahu Aba Lahabin. Naam. Li husni wajhihi. Naam. Ko jooɗɗo. Ko gorko jooɗɗo. Naam. Noon baabiraaɗo ɗum. Ndeke noon Lahab ko bone tan noon indi nde. Naam. Ene mooli Allah. Naam. Anani de. Wa kana ba'da nuzuli sura. Naam. Nde no simore jippiima nde. La yashukku mu'minun annahu min ahli nnar. Naam. Simore nde telliima. Naam. Kala juulɗo biyoowo ko juulɗo, yananaama oɗo ko jeyngol fayi. Naam. Sabu heeferɓe heddiiɓe, naam, ene waawi njaɓa Allah e yolnde nde. Naam. Kono kanko kay, ko Allah wi tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Naam. To? Naam. Kanko noon, o acci e ɓiɓɓe, naam, biyeteeɗo Utba e Mu'tab, e ɓeeɗo tawaama Hunayni. Naam. Wa sabata fihi. Eɓe dari e worlde nde. Naam. O nani de, o dañi kadi Durra. Laha suhbatun. Naam. O dañi Utayba. Bi tasghiri. Naam. Oɗo woni mo mbaroɗo wari. Naam. Ene woni keefeer. Naam. En kaaliina. Nde jangtotooɗen ɓiɓɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Oɗo woni jawlinooɗo wutti makko o. Naam. Seeki wutti makko. Nelaaɗo wi ne joorti. Naam. Ma Allah wutte makko dawaaɗi e dawaaɗi muɗum. Ɗum addi o wara. Naam. Nokku ne wiya Ordon e Saatu Zarqa. Naam. Bono wara. Nani dey? Naam. Utba noon, won wiiɓe, seeranɓe ko luurdu, ɓe mbi ko Utayba. Kañum wonnoo mo mbaroodi warnoo, naam, ɓe mbi alaa ko Utba. Naam. O nani dey? Naam. Rewi heen ko Abu Talib. Naam. Abu Talib wiyetee ko Abdou Manaf. Naam. O dañi ɓiɓɓe. Talib, naam, e Aqil, e Jafar, naam, e Aliyu. Naam. Ɓee ɗoo nayo o dañi. Wa kullun asanna min alladhi, naam, min alladhi yalihi bi asri sinina. Naam. Gooto e maɓɓe fof, koko reggidiri. Naam. Gooto e maɓɓe fof hecci keddiiɗo duuɓi 10, duuɓi 10, duuɓi 10. Naam. Ɗo dañi ngel ɗo ɓinngel, hay ɗo dañi gongel, naam, mbele won duuɓi 10. Naam. Haa ɓeydo leer. Naam. Eɓe nde o dañi ɓiɗɗo debbo. Naam. Ene wiyee Umu Haani. Naam. Fakhitatu ukhtuhum. Wiyaama omo wiyee Hinde. Naam. Ɓe mbiya omo wiyee Jumaana. Naam. Ukhtun lahum aydan. Ɓe mbiya, kamɓe fof noon, naam, ɓe njaɓi Allah sona Talib, fa mata kafiran. Naam. Wonde mbaɗmi e deftere am wonde nde. Naam. Mbiɗa winndi ɗum, wonde ƴettimi ɗum. Naam. A nani de? Wonde kanko hay so o mawni ni, kono noon ko jinneeji ndiftiimo, naam, hay gooto anndaa ɗo woni. Naam. Koko yaade makko tan. Naam. A nani de? Naam. Eeyi. Wa ukhtuhum Jumaana. Naam. Hiya allati, a nani de? Naam. Tazawwaja Abu Sufyan. Naam. Bun al-Haris bun Abdul Muttalib bun Hashim. Naam. Eeyi. Naam. Rewi heen, jeegoɓiijo o, naam, ko Qusam. Naam. Qusam kal Qusami. Oɗo mata saghiran. Naam. Abu Lahabin, Abu Talibin, al a'mam, kal Qusami. Qusami mata saghiran. Naam. Rewi heen ko Muqawwim, oɗo wiyetee ko Ababakar. Naam. Naam. Wulida lahu, wanqata aqibahu. Naam. A nani de? Kono noon, naam, o dañi ɓinngel, kanko ne yawtaani. Naam. Yawtaani, ɗum taccan. Naam. Rewi heen ko Abbas, oɗo wiyetee ko Abal Fadli. Naam. Kañum hecci Annabi duuɓi 2, naam, wiyaama duuɓi 3. Ɗum en paami Hamza. Naam. Hamza e Abbas ngoɗɗondiraani duuɓi. Naam. Ɓe ngoɗɗondiraani. Naam. Te noon, Hamza kañum woni ma Abbas, kañum woni caat. Naam. Kañum woni ma on tokooso. En jaa'i wa min lataifa adabihi, annahu qila lahu, naam, anta akbaru awi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Naam. An e Muhammad hol keccuɗo? O wi huwa akbaru minni. Naam. Wa ana wulidtu qablahu. Naam. Kanko ɓuri mawnude am, kono min edimi jibineede. Naam. Eeyi. Huwa akbaru minni, wa ana wulidtu qablahu. Naam. Ɗum ɗo koye haala makko kon ko Abbas. Naam. Koye mawɓe Quraysiyankooɓe o jeyaa. Naam. Kanko halfinaano affaire Masjidil Haram. E siqa e yarnude hajjiyankooɓe. Naam. Ko neɗɗo mo Nelaaɗo mo horsini. Naam. Nelaaɗo mo yiɗi. Nelaaɗo ne mawnina mba. Naam. Ene diisnoo ko kaara sira. Naam. O lahal makko. O wona koye yiileede. Naam. Ala fuqara e Bani Hashim. Naam. O yut'imul jaa'i. Naam. O yu'addibu safih. Naam. Gooto e maɓɓe si ɗaayi, o waɗata Allah bonna ɗum. Naam. Noon ne kadi so tawi neɗɗo heyɗi, o ñammin ɗum hara ɗum heew. Naam. Mbo toof. Ɗum wonno liggey makko. Naam. Wa min fadailihi. Nani dey, naam, en jaayi ɓuri makko. O wi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ma qala lahu sallallahu alaihi wasallam, ina dakhala alayhi mughdiban. Naam. Naam. O ari Annabi sallallahu alaihi wasallam, naam, o tawi Nelaaɗo ne woni e nokku muɗum. Nelaaɗo wi ɓe jam. Ko heɓ ma, ma aghdabaka. Nelaaɗo wi holko tikkin ma? Naam. O wi ya Rasulallah, ma lana wa li Qurayshin. Naam. Minen, holko heɓi hakkunde amen e Qurayshiyankooɓe? Naam. Iza talaqaw baynahum, talaqaw bi wujuhin mubashiratin. Naam. Ƴeew so ɓe kawri hakkunde maɓɓe, wona maɓɓe fof ko beltiiɓe. Naam. Jeese ɗe pisti. Wa iza laquna, laquna bi ghayri dhalik. Naam. Minen so min kawre maɓɓe tan min ñirɓino. Fa ghadiba Rasulullahi. Naam. Hatta ihmarra wajhuhu. Naam. Nelaaɗo tikki, yeeso ngo wojji coy. O wi walladhi nafsi biyadihi, la yadkhulu qalbu rajulin al imana, naam, hatta yuhibbakum lillahi wa rasulihi. Naam. Hay gooto e mo, hay gooto. Mi wondiri on mo ngannduɗaa, naam, fittaanam nene tamande muɗum. Naam. E limanaagal naata e ɓernde neɗɗo mo ngannduɗaa. Naam. So wonaa o yiɗa on, o yiɗa min, o yiɗa Allah. Naam. Eey. Walladhi nafsi biyadihi, naam, la yadkhulu, a nani dey, qalba rajulin, naam, al imanu, hatta yuhibbakum lillahi, naam, wa rasulihi. Naam. Limanaagal naata e ɓernde gorko baawɗo wonde fof, so wonaa o yiɗa on, sabu Allah e Nelaaɗo mum. Naam. O wi, ya ayyuhan nasu, naam, e he mon onon yimɓe, man aza ammi, naam, kala e mon lorluɗo maana baabam tokooso o, naam, faqad azani. Naam. On de waɗi ko mettimi. Fa innama ammu rajuli sinu abihi. Naam. Nen, maana ne jooni, bappaani ko funeere bamma. Naam. Eey. Woni bappaani tawi me baaba gootum, naam, ɗum o yiɗi wiide. Naam. Woni de, sallallahu alaihi wasallam o are muɗum, naam, Nelaaɗo jaɓɓiimo, ɓuuci hakkunde gite makko, joɗɗini ɓe sere muɗum. Naam. O wi yimɓe ɓe, "Haza ammi, oɗo ko baabam mon ɗo. Naam. Faman sa'a falyubahi bi ammihi." Kala e mon belaaɗo, yo wasoro bamum. Naam. Min kam baabam nen. Abbas nani de? Naam. Nani de? Naam. Fa qala Abbas, ba'dal qawl, wa fi riwaya, naam, Abbas wi mo, "Ni'mal qawlu, ya Rasulallah, kalɗa ko dey, ene mawni e keyngol konngol." Naam. Qala, "Wa lima la aqul?" Ko hattan wiide noon, "Wa anta ammi wa baqiyatu abai wal ammu walidun." Naam. Eey, an ka baamam, hatta mi haalde ɗum ɗo, goo ka bappañam, ɗiɗi ko an hedde jiknaaɓe am, naam, wal ammu walidun. Naam. Eey. Naam. Nani de? Eey. Naam. Koye makko, wa bil Abbasi, naam, khatama Allahu al hijrata, naam, ila al Madina. Naam. Fergo ngo ne Allah wiyanno yo yimɓe ummo Makka paye Madina. Naam. Koye makko Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗo ummi Makka on fayi Madina. Naam. O hawri Abbas wonde galle mum fayi Madina. Naam. O wi galle o yewti kanko e arde Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wonde ko firti ko kanko woni cakkitiiɗo e fergo ngo. Naam. Nde Annabi lamma aslama, aqbala min Makka ila al-Madina muhajiran, fastaqbala an-nabi yawma fati bil abwa, wa kana ma'ahu fi fati Makka. Naam. Fatu Makka omo tawa o yaade waajiɓe. Naam. O wi galle makko yewti toon. Naam. Nani dey, yimɓe ne korsini mo no feewi. Naam. Ko neɗɗo korsinaaɗo. Naam. Kanko oɗo, ɗo ɓuri makko gasata. Naam. Ko neɗɗo moƴƴo. Naam. Neɗɗo cawtinɗo, ko joom sawtu kadi. Naam. Ko neɗɗo kulɓininooɗo. Naam. Wa kana yaqifu ala silai, ko yunadi ghilmanahu. Naam. A nani dey? Ghilmanahu akhiri leyli. Naam. Wa hum fil ghabati fa yasma'unahu. Naam. Hakkunde sila e ghaba. Naam. Ɗo woni ɗo, e dulndu ndu yarata ko 8 kilomètres. Naam. So jama reweede. So wi kaari, waajiɓe nana dande yetto 8 kilomètres. Naam. Ko joom sawtu no feewi wonno. Eeyi. Naam. No maayi. Naam. Salla alayhi Uthman. Naam. Wa dufina bil Baqi. Naam. Wa dakhala qabrahu ibnuhu Abdullahi al Hibr. Naam. Abdullahi al Hibr. Eeyi. Naam. Nani de? Naam. Abdullahi al Hibr woni Abdullahi ibnu Abbas. Naam. Abdullahi ibnu Abbas. Naam. Nani de? Kanko Abbas noon, o ɓesni, o dañi ɓiɓɓe. Naam. Dañi Fadla e Abdullahi, e Ubaydillah e Ma'bad e Qusam, e Abdurrahman e Ummu Habib. Naam. On ko ukhtuhum, ummuhum jami'an, Ummu Fadl. Naam. Kañum jibini Lubaba bun al Harith al Hilaliya. Naam. Ummu Fadl oɗo, ko miñum walla mawnum, Maymuna, ko joom suudu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. O dañi Tamam, o dañi ko heewi e ɓesngu. Naam. A nani de? Eeyi, rewi heen ko Dirar. Dirar. A nani de? Naam. Dirar, oɗo jeyaa koye ɓurɓe yonteede, ɓurɓe yodde mbaddi e Quraysiyankooɓe. Naam. Ɓurɓe heewde kaara siraagal. Naam. Mata fil ayyamil ula minal wahyi li rasulillahi. Naam. Falam yaslam, o jawaani Allah, wala aqiba lahu. O accaani ɓesngu. Naam. Sappoɓiijo o, Abdul Ka'bati. Naam. Oɗo mata saghiran. Naam. Falam yu'aqib walam yudrikil Islam. Naam. Oɗo ene maayki won cukalel, o heɓtaani Islam. Naam. Rewi heen Al Hajlu, o wulida lahu summa inqata'a aqibuhu. Naam. O jibini, kono noon, caggal ɗum ɓesngu ngu taƴi. Naam. A nani Ghaydaq, oɗo aksaru Qurayshin malan jawadan sakhiyan, kanko ɓuri heewde jawdi e nder maanane jooni, Quraysiyankooɓe, o kaara sir o wonno ko neɗɗo moƴƴo. Naam. Firti ɗum, fa haula'i 12, kulluhum a'mamuhu. Naam. Ɓeeɗo sallallahu alayhi wa sallam, abna'u jaddi Abdul Muttalib alal mashhuri. Naam. Alal mashhur. Naam. Ɗural nen toon, ɗural ngal mi natta heen. Naam. A nani de? Tawa en mbiyata ko Ghaydaq e Hajlu yo itti. Naam. Ngel ba Qusam ne yo itti. Naam. Ngel baaɗi noon, mi yiɗa naata toon. Naam. A nani de? Naam. Mbatten en nagila. Naam. Wa jumlatu awladihim, ahfad Abdul Muttalib, taw wona Abdullahi, taaniraaɓe makko ɓe, ko 25. Naam. Aslamu kulluhum. Naam. Kañum fof ɓe njewi Allah. Naam. Wa sahibu illa Taliban. Kamɓe fof ɓe ngondi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. So wonaa Ɗaalib mo kaalnoomi naane, jinneeji njaada e muɗum. Naam. Wa Utayba. Naam. Ɗo oɗo maanaam, ceernooɗo wutta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Mo mbaroodi o warno. Wallahu wahdahu al-hadi. Naam. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Naam. Hadana Allahu wa banina wa ahfadana wa ahfada ahfadina ila yawm al-qiyamah. Amin. Yo Allah waɗan en ɗum. Amin. Ɗum ko ceerno duwni en ɗum. Naam. A nani de? Eeyi. Naam. O wi noon anna Hamza e Abbas, en mbi kadi tanaqal Islam. Naam. Ɓeeɗo kam njaɓi Allah. Naam. Wa kana min afdali sahabati ridwanullahi alayhim jami'an bil ittifaq. Naam. Wa lam yuslim ghayruhuma min al a'mami. Naam. Illa ma yuhka min al khilaf fi islam Abi Talib. Yimɓe haalooɓe wonde Abi Talib jaɓi Allah. Naam. O wi ko ɓeen tan, ɗum noon kono ko selli ko. Ko Hamza e Abbas. Naam. Denndaangal 12 ɓe, 10 ɓe fof njaɓaani Allah. Naam. Wonaa wonde ɓe njaɓaani Allah, wone maɓɓe jibinaaɓe kawri e l'islam taw njaɓaani Allah. Naam. Kono wone maɓɓe ɓe ngannduɗaa l'islam tawaani ɗumen ɗo. Naam. Eeyi, ɗum ko mbatten e nagillaaji. Naam. Ɓe njanngiina. Naam. Wa ahlu zal fanni fi islami ikhtalafu. Naam. A nani de? Wonande Abi Talib, kono wa rajjahu mawtahu bil kufri wan niqami. Naam. Eeyi. Naam. Eɗen njawta. Naam. Arwa Umaymata. Naam. Bayda'un wa Atikatun, Safiyatun, Barratun. Naam. Ɓeeɗo ngoni Ammatu Badru Timi. Naam. Arwa, oɗo ko debbo wiyetee noon. Naam. Umaymatu ko debbo wiyetee noon. Naam. Gorgol mo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Bayda'u kañum ne ko debbo wiyetee noon. Naam. Atikatun ko debbo wiyetee noon. Naam. Safiyatu kadi ko debbo wiyetee noon. Naam. Barra e ɓeeɗo ngoni, ɓeeɗo jeegom. Naam. Mbeɗo limtan meɗen. Naam. Ɓeeɗo ngoni Ammatu, woni gorgilaaɓe, naam, wondiraaɓe rewɓe baam makko, Badri, tami, tumi, timi. Naam. Aha. A nani de? Naam. Tawi tuma deftere nden, naam, to jogiɗaa nde, ko nden waɗata ɗum. Naam. Wa kulluhunna, kamɓe ɓeeɗo fof, naam, ƴeew shaqiqatun, keɓe seekidi, naam, e walidi jiknaaɓe makko, naam, sallallahu alayhi wa sallam. Ɓeeɗo kañum en njiyi illa Safiya. So wonaa o suudu debbo wiyeteeɗo Safiya o. Naam. Oɗo gorgol makko, naam, kono jiidaani e makko, yumma baaba. Naam. Denndaangal woni keɓe jeegom. Wadde njoyo ɓe fof, naam, kañum Abdullah jiidi yumma baaba. Naam. No haalan men ɗum yeeso. Naam. Illa Safiya. Naam. So wonaa Safiya, wusta, oɗo woni labaaɗo o. Naam. Oɗo woni moƴƴo o. Naam. Oɗo woni ɓurɗo moƴƴude e maɓɓe. Naam. Taali kan nuzumi, ngol man juɓɓinugol. Naam. A nanii dey, yo wayno kamɓe fof, wa hiya khayru ammatihi bil ittifaq. Naam. Khayru ammatihi. Naam. Kanko jibin ɓiɗɗo o inni ɗum Zubayru. Naam. Zubayru ibn al-Awwam. Naam. Wona haala makko on ɗon. Naam. A nanii dey? Naam. A nanii dey? En paami, naam, ma won wiiɓe ɓe ɓiɓɓe Abdou Muttalib, naam, keɓe jeegom. Arwa e Umma e Bayda. Bayda wiyetee Ummu Hakim. Naam. Omo wiyee kadi Abdullahi ko punaaɗo. Naam. Bamum Annabi. En wiyee ko punaaɗo. Naam. Ko funta koye Bayda. Naam. Ɗum konngol wi noon. A nanii de? Naam. Atika e Safiya. Naam. Safiya oɗo woni Ummu Zubayr bunil Awwam. Naam. Eyi. Naam. Zubayr bunil Awwam. Naam. E Barra. Naam. Eyi. Nanii de? Awwam noon. Naam. O bun Khuwaylid. Naam. Awwam oɗo, kañum e Khadija njiidi baaba. Naam. Njiidi baaba. Naam. Eyi. Anna ammatahu, naam, sallallahu alayhi wa sallam, naam, kulluhunna shaqiqatun li walidi Abdallahi, naam, kama sayati tawdihu qariban fil fasli tali, naam, illa Safiya. Fa hiya shaqiqatu ammihi Hamza. Naam. Safiya e Hamza, kañum en njiidi yumma e baaba. Naam. Min janngo ɗum yeeso. Wa hiya khayru ammati bil ittifaq. Naam. Kama qala shaykhu, bi ittifaqihim ala islamiha, naam, wa husni suhbatiha ma'a rasulillahi, naam, sallallahu alayhi wa sallam. Sabu kanko ɓooyde Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Eyi. O ɓooyde Annabi, te kadi gondigal ngal, naam, o feewni ɗum haa feewi, naam, kanko oɗo debbaajo. Naam. A nanii de? Eyi. Naam. Al faslu thamini ashar. Naam. Fi zikri ummahati a'mamihi. Naam. Koye jangtaade yummiraaɓe, maanaa wappañeeɓe makko ɓe. Naam. Ɓeeɗo ɓe kaalɗen jooni. Kaalen gooto fof won jibini ɗum. Naam. Nanii de? Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wa zikri akhwalihi. Naam. Haawiraaɓe Annabi. En fof deftere haala ɗum. Naam. Amina. Woniraaɓe mum worɓe. En fof deftere haala ɗum. Naam. Noon ceernooɓe. Naam. Te kadi no woodi. Ummu Dirarin. Naam. Diraare e Abbas. Yummaɓɓe. Naam. Wiyetee ko Nutayla. Naam. Sagiran. Tayla mbaɗa tasgir Nutayla. Naam. Ta mbeɗa min kabbir. Mbiya Natlatu. Naam. Nutlatu. A nanii de? Naam. Parce que Nutayla. A nanii de? Naam. Holko ɗum firti? Firti ko woofoonde ndew. Naam. Baydu Naama. Naam. Woofoonde ndew. Kañum wiyetee Nutla. Naam. O wi kabbir. Ya mawnin. Naam. Mbaɗa ɗum maana ni jooni mbasa waɗde tasgir. Naam. Tayla mbaɗa tasgir. Naam. Won sagiran. Walla kabbir. Naam. Ida ma si'ta, sa welaama. Naam. Kala ko mbaɗɗa heen lam tulami. Hay gooto feltaama. Naam. Muqawwimun. Naam. Wadde en nganndi Diraare Abbas, ɗum wiyetee ko Nutayla. Naam. Muqawwimun e Hamza. Naam. Fa'dud Safiyata. Naam. A nanii de? Min Haalata bintu Wahaybin. Naam. Safiya oɗo mo kaalɗen, illa Safiyata. Naam. Nanii de? Wusta taali kan nuzumi. Naam. Safiya on, e Hamza, e Muqawwim. Naam. Ɓeeɗo jibini ɗum ko Haalat bintu Wahaybin. Naam. Haalat bintu Wahaybin. Naam. A nanii de? Yo. Naam. A nanii de? Jidda. Naam. O ya soobo. Ya soobo e ko mbaɗta ko. Naam. Ɓurtarami kormiɗa. Naam. Eyi. Naam. Lubna. Naam. Debbo oɗo Lubna, ko Abu Lahabin minha. Naam. Lubna, o jibinani so wonaa Abu Lahab. Naam. Safiyatu, naam, oɗo ay sa reenaaka Safiya toon, so haalnaaka, kiira ko Safiya jahannoɗo gillan. Naam. Oɗo ko Safiya goɗɗo. O wiyata ko Safiya bintu Jundub. Naam. Kanko oɗo, kanko jibini Haris, naam, e Arwa, naam, ko min ha. Koye Safiya ummi. Duna muttahami, naam, te a tuumataake ni. A nani? Naam. Ya anndu Haris e Arwa, ko Safiya jibini ɗum. Naam. Wonaa Safiya o mo ngannduɗaa o. Oɗo ko Safiya bintu Jundubin. Naam. Noon o wiyetee. A nani de? Naam. Oto noon, Safiya bintu Abdul Muttalib. Naam. Walla wonaa noon? Naam. Amma Mumannaatu, so tawii ko debbo biyeteeɗo Mumannaa, naam, qad qiila wiyaama, walidatu kanko woni jiknaaɗo Al-Ghaydaqi. Naam. E hajlin, ala ma inda ba'dihim. Naam. E wone seerenɓe ko ɗum jaari. Naam. Wonde Mumannaa, kañum jibini Ghaydaq e Hajla. Naam. Wa Ibnul Qutaybata. Naam. Zat tafsila. Nde ɗo maana Ibnul Qutayba, naam, e deftere makko nde, o addi oɗo tafsil, naam, o wiyete ko Abu Muhammad, naam, Abdullahi bun Muslim bun Qutayba, ad-Daynuri, naam, noon o wiyete, naam, nani dey, o addi ngal ɗo ceerungal, naam, o facciri en ɗum haa leeri, naam, biduni ijmalin, naam, jaa bihi, o addi ɗum, raji an kitaaba o. Naam. Ɗutte e deftere makko nde, tazfar, naam, maleɗa, bizil hikami ngal ɗo ganndal, naam, nganndaa ko anndaaka, a nani de. Naam. Ɗum ko an ƴeewat ɗum. Naam. A nani de? Naam. Eeyi. Nani de? Naam. Wa fihi ene heen, baadu yogo, naam, ikhtilafin luural min mawahibina. Naam. Deftere mi wiye Mawahib Ladunniya. Nden ma taw toon gel luural nen toon. Naam. Ɗum ɗo ko haalte ko ɗo. Sa yehi to Mawahiba, ma yi toon luural. O wi lakinna ko woni tan noon. Rahmata yurmeende. Rabbi joomam. Fi ikhtilafihim. Woni koye luural maɓɓe. A nani? Ɓattini nani. Gooto fof o haali yummum, wonaa ko? O haalani Zubayru, o haalani Abi Talib, Abdul Kaabati, lam yazkur ummuhum. Kanko El Hadj Malick, o jangtini meɗen ummahatu amami. Kono ɓeeɗo o haalani ɗum. Walam yazkur Ummu Umayma, o haalani Bayda, e Atika, e Barra. Holko waɗi ɗum? O wi li anna haulai jami'an ashiqa'u Abdullahi, walidul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sabu yummum Abdullahi o haalani ɗum. Fatimata oya, o haalani ɗum ɗo. Bintu Amrin oya. A nani de? O wi wonno o jangtima ɗum bannge goɗɗo. Walam yazkurha huna iktifaan bima taqaddam fil fasli thani, haythu zakara hunalika umma Abdullahi walidu sallallahu alayhi wa sallam, inda zikri ummahati abaihi. Wa hunna Fatimatu, Salma, wa Atikatu. A nani de? Ɓen jooni, kañumen mbaɗa ɗo. A nani de? Eywa, ɗum waɗi noon ɓayri yummum Abdoulaye haalama ɗo, jarani waɗe takrar. Est-ce que a faami? Ɗum waɗi sukaaɓe rewɓe ɓe, kamɓe njeegom, kono njoyo ɓe, kanko e Abdoulaye njiidi yumme baaba. A nani de? Eyyi, 12 ɓe. A nani de? No wiiruma ni. A nani de? Ɓeeɗo fof, ko maana jooni ko ikhwa, wonande maana jooni Abdullahi. A nani de? Eyyi. Kono gooto fof o haali jiknaaɗo muɗum, debbo e gorko. Ha heddi Abdullahi e wondiraaɓe mum rewɓe, o wi holko waɗi ɗum e Zubayru. Zubayru. Zubayru heɓtaani l'islam. E Abdul Kaabati. Ɓeeɗo fof, kañum e Abdullahi, njiidi yumme baaba. Eyyi, no yumma ɓe haalama to tan. Ko hunna Fatimatun Salma, o wi ɗum no yam. Akhwaluhu, haawiraaɓe makko, kanko annabi. Wondiraaɓe worɓe, yum makko, Aminatu bintu Wahabin. Holi on? Aswadun, biyeteeɗo Aswad. Aswad. E Abdul Yaghus. Wa Abdul Yaghus. O alfo koko itta. Wa Furay'a. Furay'a ko heen jeyaa. Wa Fakhitatu. Yo heen jeyaa. Wadde noon en nganndi Aswad, Abdul Yaghus, Furay'a, Fakhitata. Ɓeeɗo, Az-Zurqan. Az-Zarqan. Deftere ne mbiyi Zarqan. Jaa bihim. O addiɓe. A nani de? Jaa bihim, o addiɓe. A nani de? Ɓeeɗo woni ɓe ngannduɗaa ko haawiraaɓe. O wii wal maana annahu sallallahu alayhi wa radiyallahu anhu, annahu woni, nani de, sara'a fi dhikri akhwalihi sallallahu alayhi wa sallam. O haala ɗo ko Malik. Wa qalla man zakarahu. En famɗi kalanɗen akhwalu annabi sallallahu alayhi wa sallam. En famɗi. Wa humul Aswad bun Wahab. Abdul Yaghus bun Wahab. Walidul Aswad alladhi kana min mustahzi'in. En janngini mustahzi'in. Aswadani, al Aswadani. En gooto nen ɗo. A nani de? E Furay'a bintu Wahab Zahriya. Oɗo ko debbo. Gorgilaaɗo. Nani de? O Furay'a bintu Wahab Zahriya. Wa Fakhitatu bintu Amrin. A nani de? Ɓeeɗo ɗiɗo ko rewɓe. O haali ɗumen. Ɓe ga ɗiɗo. A nani de? Tata heddiiɓe ɓe. Manani jooni? Aswad e Abdul Yaghus. Ɓeeɗo ɗiɗo e Furay'a ko debbo. Fakhitatu ko debbo. Wa Zurqanu jaa bihim. Zakara haulai al akhwal Zurqani fi sharhihi ala al mawahibi, mustadrikan ala al muallifi, haythu qala khatimatan lam yadhkur al musannif akhwalahu. A nani de? Eyyi. Wa mimma zakarahum Zurqani hunalika Umar bun Wahbin. Wa qultu aidan innahu nasaba hunaka Fakhitata ila Amrin. O wi Fakhitata bintu Amrin. Haythu qala Fakhitata bintu Amrin. Wa laysa ila Wahbin. So wi Fakhitata bintu Amrin, firti Amri jibini mo. O wiyani ila Wahbin. Wala allaha ukhtun li Amina min ummiha. Ene waawi taw ko yumma tan jiidi Amina, jiide makko yummu. Ɓayre noon wona Aminatu bintu Wahbin. Kanko oɗo, inde nde joktina ko bintu Amrin. Ene waawi taw ko Amri jibini mo. Wadde no o jiidata e Amina, yummata. Wallahu a'lam. Sallallahu alayhi wa sallam.